FM, Cascas FM, la radio de toute la communauté. Waktuji noga sigu njoni doi halir derendo kasga yonti jani mon monde demgal pular kuhi kabirde ko mika sal jonjoni ko ngardindi kabrujimen. Jagor gal kalfinangal chelal naftugol besungu habri alarba khande o ko chapan ninjana inja gom mema rafi coronavirus sapo inja gom be umi ko inderen nongo chap temdere injana be chili. Faya ko yihita ande raner walambian ane blanche do e louru octobre sotawi de sadene de nyawnda karaw haldum ko damboch ko kankardi hono fedde yoltomi wujjaaji janginobe dudde hakkundeje gesnidi woni kisems dum non e bodo e wide Yvette Keita Diop goto e hujinantobe wonande bedo dudde keride catholique kanyumen en jogi kulhuli e fayre saha hitande e wonande be kali dum non ko yi hono yewtere 8e e ko toti la total taw non koy ETV kono pejugol ledde taw de alda e dalile burtugol de e dum taska toto Casamance halidum ko gardir kala ko fati hono den ka ledde dum non a dawla Mauritani hono gardido challal ngindi o je docteur Sidi Ould Zahaf kanko ne habri talata hanki onon e tungul on wode ko fate o do rafi non chapande jeetat na wayno ndaba o saha leydi ndi limar ko temede jeegom chapande jeegom e jeetat dawlaaji dentudi amerika hono gardido pentagon mark esper kanko ne o lawdi nyalarba hande onon wana a yiddidi onawde koni kobe be do woni dawlaaji dentudi amerik saha ende sepoji mbadat dum non ko xabaade ha jol lenyam lenyamaku e dum jokki e leedi ndi cagal nde wara e goto be do galebe George Floyd jonjoni ko patirgol jani mon demgal pular on jetta mon jarnama yi ketugol wufi kabirde ko mika sel ko ni sifori to bangi njencudi nyalama hande woni rafi coronavirus e der leydi Senegal e der ujinere temedi joy chapande nay e jenay be balumen yewa chapande jenay e jegom be tawane gonne mboroso chapande jetat be ko rewinto bangi jagorgal sapo jegom be ni Musa dum non hollitama temdere e jenay be non kulirama gondani hen sapo jeedi be ni Musa ngoni koy safar hôpital mofan e principal mo Dakar safar mabbe ne rewindano hanirni hollita nyalama hande non ko tonga ko ujina tati temede janay chapande tati e dido hono gonde mboroso ujina idi chapande jagom e tatobe chaframa chelli chapande nay e joybe kawre lajal gorna ram leedmu ujiner temen jarenoga se tat ngun koy safar o sa halidum ko gardido chellal ngendi hono docteur Marie Khamis Songom Ndjay ko non mermo commune mo Dagana kanko nde balndi makko holki sa hollitama no wiri jaynde liberation one line Omar Sar on wayno mona antiri gila altine toto safrirdu ndu fan wiyama di o mo wande o do boros coronavirus no wiri hono bedo badi be mo sa kadde jukundira hono jago kalfinangal chellal dum non taw koy ha joni sauto hono holite siftinde hono Omar Sar non midi wonde jagorgal e laamu Abdoulaye Wad Mali Kunda woni hono ambassadrice dental leydel Europe kanko non o yetti hono dedo darnde ngam habade rafi coronavirus der leydi Senegal dum non holiti e sahaji jawtudi non be titini hono jotindiral hakkune mabbe dido meriji non cagal ne dari han darnde tinde o tenkti o do mer maget sen kanyum non weltini ma mabbe kadi e saha ndebe jabbi koyde mabbe habe ngari e nokku mo ardi o ono fedde halfinande ko fate cellale windernde kamene be kabri talata hande onon ko fate ha jon yewd woni e dedo ledde biteli hydroxychloroquine dum non do e balde jenay ran wasara be ettira golle de dum ko cagal de wiyeno yo dartini ngam yewndo bare ene safra wala safrata wonande be do woni be rafi coronavirus non cagal ne be badi hono wittoji non
be kulliti o saha non hono dido gomuy kalfina kala ko faati kisal e rewindo enen baawi hono yewtaade e golle de non waawde wadde yewndo dum non haali dum ko gardiido OMS Tedros Adhanom Ghebreyesus ko sahande o huccire hono jandiyankobe en kuccarto bangi jangde ha joni eden gandi odo rafi coronavirus batni ko heewi e fannuji kala ha tinti e jangde e leedi Senegal non mbare wana e hitande ranere paade woni Anna Blanche ali dum ko Damboch hono gardido fedde yolto hujja janginobe dude e gestide hakkundeje woni Kissams e odo nandidide makko Yvette Keita Diop goto hujjinantobe hono janginobe dude keriide rewbe diina Nabi Isa ko kulhuli e fayre mawnde joga bari wana Anna Blanche paden dum nonbe kali dum ko yewtere witende la Total taw ko ETV wonande Damboch non holliti ene foti rentede no feewi sabu challal ala choggu wonande kadi dido examenji ene mbawi wadde do lewru out dum non kadi hono be do nandidi makko kanyumen njabarno gilande wiya e kulaji di ene poti udidi wala lawdinede kala ko faati hono pinningol elevaji kalsuji goddi woni passage jone tugnade e waktuji di dum non wonande Yvette Keita kanyum holliti hono hitande ranere ko dum tan jogori huccinede so tawi o sa non gonado ko woni odo rafi coronavirus wonande dido enseignaji kanyumen dey ele ndari lang ngam peje pame ballondiral ha joni ardibe lamuji di kala ko faate hono jangde woni rutte woni jangde galleji dum non kadi rewrude hono karalle kesse de ko wayno television wala radio wala kadi fannuji goddi ono wadi halande khalifa general de Mauritanie dum non ko pecce jamaran dum wadi dum ko chagal ande teska a joni woni chadele bannode toto Touba kanko de holliti o weltaki e galdo gedal sabu sukabe be jalti e beddaji di ngam duppude ponoji e odo nokku dine e dum non kadi arti en ha joni e witi dum de wona ko yaade e lawol chagal kadi dum hollira e fannuji kala dum non arti toto nokku woni daro minam don kadi teska hono woni ni non vetere kadi e sahande be do badi ngodo seppo dum non ko chagal ande wiya hono ekolaji wala kadgol ya ngarta kambe non be kebi wadde seppoji woni sukabe hono pejugol ledde dum non tawde alda yemirore kadi portugal dum non ene teska wonande kala kule ngam wawde proftade dum e umarade e lamugo kadi e habade dum non e dum fof tintini dum hono gardido kala ko faate e den ka ledde laddeji woni major baydi ba dum non o halum ko saande wonno e jillu nokkuji di non ngam teskade saha wala gonka hono dido laddeji dum non kadi e wondude hono odo colonel Babacar John ko kanyum ardi hono bangi worgo leedi Senegal dum non ene teska e kala saha hono chadele de non ta tinti e to bangi ya ngarta woni keri hakku leedi Senegal e leedele goddi sidina fall burdandirede Bogazeli kanko ne na wayno daccirama dum non ko chagal kabruji kolliti e umrade hono doyen des juges e de sifi ha joni e yamirore ngam ittude woni mandat depot pawnode dow makko non e chagal de o nanga udda toto hono maison d'arrêt e Morobos hono procureur de la république Serigne Bassirou Gueye e kayum na wayno han yaatran hen chagal ngam daccidgol makko e mud dum non ta wanno ne dabani ko beedo hujjinantobe ko kanko non o jaggirno ko fobie e dum non chagal de hono Sandar Mori mo Koloban e fawno mako jungu o do non miidin wonde hono Charles Yanki woni député musibe teddube ti ankobe halirde rendo kasgal an batte jonjoni ko cantan ko kabru men chagal leedi kabriji men jagal leedi
dawla mauritani ona gardi de cellal ngendi os docteur sidi ulde zahafa kango na habri talata hanki o e sande hucire jandiyan kobe ono sifori rafi coronavirus der leydi ndi ko chapande njetat no wayno alaudi nangonde boroso o sali ndi limar ko temen jagom chapande jagom njetat e dum non ko tongol gol o wanno ha joni e sande hucire jandiyan kobe holliti non e der temede tati dido be ballumel kolkisa e waktuji nogas e naydi non holita njoybe kawre lajal chapan de tatu ego o sanon chili tawti e sapo njanaybe o sanon fof limar ko chapan njoy e njoyo dawlu murtana joni ko fati hono uddigol ekolaji non o sanon o teska wala forar wonaydi koy lewru fonno wande koy a joni lewru juwe dum non dido ekolaji o sanon holditama elevaji di ene poti heblene deedi fof kala ko faati hono examenji walla beedo e janginobe dum non o saabe kuliti gadi hono leedi ndi limar ko temedde didi e noga setati ujinere pawdi temedde joy eleve chapan de nayo e joy ujinere dum non ko janginobe e fannuji kala woni duddi gendi e kiriidi hono Tunisie hono conseil d'administration ni halfinaabe kala ko faati huufugo e golle banque africaine ngam illitare afrique be lawdini alarba hande o dum ko nyamande temdere chapande jeetati million euro faade ndido leydi non ngam ebande ha joni habade hono boros coronavirus Gabon odo bidde Senegal najo fitan mu itamran dum ko nyande altine e wadi wuro witengo Port Gentil don non o wurno kanko odo o wonduno ko ya joni e jom galle makko ko maget ba o wietno o waram ton taw ko do visile jiado leydi Mali wadi gal do gedal hollitama non o saha non ala fo ko heba en taw to bangi dalilaji mum holko sabi o itti fitandu hono odo debajo dawlaji dentudi amerika no gardi do pentagon no mark espo laudini alarba hande o kanyum di wana yidde ngam nawde be do koni kobe saha nde be do chepat woni habade lanyam lanyam ko dawlaji dentudi amerika dum ko ende fitar mu itno hono George Floyd tawno ko police goro faye mako hofru mu ran e dande ha o hawre lajal musibe teddube te ankobe halle de rendo kasga la no batten jonjon ko chanten ko kabruñ men choftal badi gasigo pawi hojemaaji sapoy tati kabruy men choftal balli jabiden ko mamoudou ya cham cham hiri mamoudou alko buri arde hande kabruy men choftal balli e haa yon sinsin daren hono no ari kamara yuro nyande ni en kanko hollide makko match cehlagal hakkune senegal e france en ko fetunobe coupe du monde 2002 en hande ko amara traawal ko min de abbi hen amara en jeno e won equipe so toy wonde ko sedo fetuno hen kono kanko Amar Traore o woni entraîneur équipe Sénégal 2009 ha 2012 kanko ndo wonde ko hunde moƴƴere ko mo yaadi hen so tawi kay France na be kañum ko yemen njabi yomande kam Sénégal na be kam hay goore mabbe wiyata ala joni ko France na be so njabi fetir on match woni Zidane en Dugari en Thierry Henry ko nden hen ben don Sénégal gane ko Fadi Gaye Ela Jufen Salif Diaw en Aliou Cissé en ko nandi hen non o kanko hunde moƴƴere don wadata ko match so ci hilagal ko na dum ko to bangi ha joni baylugol kippu ci so tay mercato so wato hande o dey en wayno Manchester United kam hon kadi o yi tabal gongal ngam yidde hebde hono kadidu Koulibaly kon don naplo be mbi kam bindu ki hande o sa chapande jeetati million euro ngam hebde kadidu Koulibaly kon dey naplo na be mbi ko temedere
million tan wala ala evitan de million ay hu ala ko mankata hen ngam Khalid Koulibaly ummo Naples ya ton to Manchester United to City ne kay balbinu den Liverpool kanyimne rokkino chapande 6 million euro wadde hen kadi joueur jeyal Belgique idum ko ton de Kenya bitede hono Origi non chapande 6 million euro wadde hen kadi joueur goddo dum fof non kono kam napna be bi tan kanyon temedere million wala ala haste bi kolino kam wonde en way temedere jipo o sa kam e be jaggi taw e temedere million he kambe napla na be en hono marse kanyon de itaba gongal kanyon kadi ngam yidde hebde ha joni hono mbay nya hono o sa kam e so tay wonde bi ciwana ndirto kam en wono kam marse na be en on pujudo kuti kono redna be bi tan ko ma 10 million euro ngam mbaw kam goppuri Mbaynyan Osha omo ni contrat kanko ha juin 2023 do kam ha tubi tati kodi kanko Mbaynyan ko ren jeymo kono NY carrièream wala équipe code Osha non comme Marseille on yide so dam resti Osha on fuduri ni modja sab wonde won joueuraji gondi e der Marseille puddi kanyum de halde wonde hala Mbaynyan wana jour manganda ko bawdo wonde e der attaque Marseille to banke ha joni e mantal gandagal dum non kam no taw ben ko kurul tan wa anje so ari ettude place non kam joueur kati wana fodde mum wiide kari ara wala kari ara dum kam ko entraîneur et président club on kanyum en jey inden don regret hala ben kam hatta be so bindi kay hatta be so dum ganda kanyum woni mbay nya gondo o sa ton to ren Mamadou Oumar ko dum wonno ko buri hande tengtude e khabaruji meden ciofsal balli jarama Mamadou Yaye cham jabiden ko Mamadou Oumar gi roger men robindo jaydi en bidani Mamadou hande ko budatude jaydi di tan yogi duwe tenda pa ko oro sa dirtingol ko yotido bangi e udirgol kala suudien be kali kali se pojimbali non dum yari ko dillobe ko fatto bangi ya ngarta hakkunde gurede en site quotidien holli wondo do saade kam en wano cedel teskade jangde gendi be kolli o do sa non kam e waktu ciakridi non o do sa firtama ko yotido bangi ittirgol jangin be kolli non dum woni ganda hunde nemde non kadi bondani disndiral e wiide yoga e directeurji te ko dude be kolli non wondo do sa gede kewde to bangi kande ene woni e to bangi heblongo ene woni kat to bangi dawrgol huufa o ko yottide bangi jangino en le quotidien kany wadi gatti to no mudum ko en wayno alwal balawal be kolli non wondo do saade kul huli ene wodi sabu en wan ganda ko fatto bangi yottirgol o don jangin e wiide den jaynde be kolli hitande ranere woni hitande jangaka dum don woni hen sikribe dum don kun non Mamadou Talla wi dum jogorani laataade kanko jogi jangde leydi en o mo yenana dum don wi jogorani laataade o xali non wondo do sa e sa garoji te ganda ko sahaji burdi ganda wonde e sahaji koy buri dum so Allah jabi o wi e wondo sa ma en ettin jangino dum non ko faade gonka to bangi cellal te kado rokkani ko faato bangi lajal ha joni jandi le quotidien Mbaysar kolaado kubal ganda to bangi fedde yetende sadef kanko no wi en wayno ganda o do sa en gonko gonono kayna wawa mojjinde ittirgol jangin sabu o wino sabu ngam danje ko fatto bangi safar Abdou Fati kolar kubal syndicat enseignants libre Senegal kanko no erima lamantir ndien yobe gardin ko fatto bangi kaldigal yobe natin janginobe kanni e gum ganda hakunde en don jagorde e der jaynde wonde ni anken Mamadou Talla e Dam Diop ko jagor didi ngal jogi jangde ngal jogi heblo fitram gollagal be kolli wondo do sa ko welem rendinde sembe e peje e gila fudide do cedele ngam wawde danje garanti timmudo ko yottide bank ittirgol dido dedo bindande ha joni jaynde artigaane kade cedel teskade e wiide enquête be bi bedo jenginobe kanyumen de be metaka e oro sa riwtede ganda to banki udirkol dedo dudde be kolli be kadi wonani mettere sabu no de gelede jarnen en jaahen ko fatto banki ngakere ko yottide banki
keblo le soleil ko jani wete non artirga ko hala mam bunamasal wonardi gum kalko fato bangi jangdi yontande cioftal balli non kad e ganda melwel toji to suudu sadi leedi ndien o wi lamdo leendi yaadir ko ciagal ngam o diwa diol modjal sabu o wi o yida ngada ecola di ngona ngada sababu ngam dabundiral mangal e der leedi ndien le quotidien national won le soleil hali gayno o rosa chalel kadi godde e o rosa wiide roji hor ndo hakunde do gure dum do de ko chalel wonne biskuji den umari touba hakule ndi tiwa won bangi hirnaange ndewa mbake hakule ndi en jurbel ko hakule ndi en pelbundiral musngal wadi hakon sofrebe e be do dadibe be kulli non de biitan ko gara suuji den yo wudit ganda yobe ganda ngoppu kala ko be manno hadde wonande be do dognono roji hakunde gure den las kany martiga en ko touba be kulli ponoji kewdi ndupama run po be bonni ganda gede kewdi ton to touba c'est pas ben en wel heobe non kadi ko sa njagama dum modani vox populi wi cadele mbadi e der le ndiyen be kulli non be do sukabe seppu kany men kadi kollini ko odo kurfa woni be do dadi be renobe jamma dum non yo gasa laba cer observateur kany martiga en ko e gede ko fato bangi be do miskinebe wontube miskinebe tay sabi dum ko coronavirus e der den jayndi be ndoki inde waji gorbe bf ko chauffeur camion holli wondo sadi tay ko ngurdam kam hande ko jom sudu makko kadi ko bindan ko e ganda e jobdu mudum be nguri don do ben on wi ligorno ko hotel gorno e king fire place kanko ndo wi odo sa e ma mbiarno ubunti tan ko annama jeloto do ni en kasi alabi jarama maudu margi waktuji nogas go pawi hojimaji nogas jonjini ko siftinde gardindi kabruji men ko ni sifuri jagorgal kalfinangal cialal naftugal besngo habri alarba hande o ko chapande jana inje gomme marafi coronavirus sappo inje gombe ummi koy der rendo go temedere jana be celli e bari wana hitande ranere faya woni année blanche do e lewru octobre taw halum ko damboche gardido fedde 8e qcmc o do nandidit makko ivet ke ta job jolto hujjaji bedo janginobe duddi keridi rewbe dewni annabi isa ko fayre kulhuli dum nombe kali dum ko yewtere witende la total e etv coupe tajgol ledde tawdi alda yamirore burtugol de dum de woytimo hono wonande bedo ardibe kala ko faate den kala ledde dowlo mauritani hono gardido cellal ngendo docteur sidi ulde zahaf kanko ne holliti nyande talata de ko chapande njeta to daba rafi coronavirus o sali ndi limar ko temede njegom chapande njegom en njeta to dawlaaji dentude amerique gardido pentagon mark espoir kanko no lawdi nyalarba hando de wonano yidde mabbe ngam nawde konin koobe e sarde sagde bedo sepanobe e habade lanyam lanyamaku dum ko sahande gota e balebe hono fitan mu itta woni george floyd taw ko odo policier fay mako hofru e dande tan ho sere fitande jitten jarni wallidibe to bangi robina chaktugol jaynde ufno kabirde nyalama hando ibrahima sambalom walludirde mika sal wardirte woto bose boyeta ke bon kabruj mon tintin gole jam gonar garanel galle sawto fatima talom funangir nangir woyor jamal jogumin jogo on balene jam